kuonafe ko double unjodi do hakkunde sina double unni kala hapo mi jippo yo ka baralla sina double kala mi Allah oko veni oko na double illallahu muhammadan rasulullah sallallahu alaihi mi do andi taw kele makko arana mawbe away mi do andi kele makko arana mawbe kon to mi weltani jiwnku gido Allah ko piyum gotum ko waali wa safi min ko don mi weltani parce que kun jabali jour de ligue des champions non gido mi Alpha Jongo zuno de ozwali wuttuno pundi maw benga ko dum danni ma ko yaade 15 non aw o yewtide makko en yongo zuwano few ozwali Alpha Jongo woli farba yimbe ben no innude o zuwi kono o zuwali information ngango c'est sûr et certain o zuwata gido Allah o zuwata Alpha Jongo mi do ma yaltinande ko wali kande rotten mi dandi kon mi inni mi do pay ko hollindir ko ngokun jiw e yu e mawbe andi ko pay ko da banta mawbe kelirabe da jabi non mi do an ko dum non minuma o zuwali ligue des champions elle a joué non Alpha Jongo mi do jogite do jon ko jogite don jogito do en discutata pande mais je vais te dire que elle a joué Alpha Jongo kunji ngo bandraw men ko nu wadi c'est vrai o wadi ko fo mais pellet mimi do andi ko mawbe buri waddere ko no zuno o wuttuno kapundi mawbe ndey pellet no hakkunde Alpha Jongo wuttuno ye Ifuna taw gonga o wuttuno min kala mari formation janni wattu mbutu à chaque fois ko dum min natama wata yejjutu Alpha Jongo don yidi gonga kon ay hara umido jabi o to nyama parti go si mawdo ki kalao surtout ki kalajo mo duubi capande pat capande goddu ngodo no buri be mawbe wonbe Europe ara ko minata mawbe be ngono be ki kalabe habbitibe ya tubata ruttota ko e jomi mum hido mari mbudi seka andi joni ko jiwo bobo woy ko be daynirta coalition ko foke on se dit la vérité Alpha Jongo be daynira jubben coalition jiwo ko kadi joni ko mila sinadu si mawdo gorejo babe ma soro noddima inni ma jiwo da laba kambe nde nyalde mabbe ara nyije den timma ko pelletti da droit yewtude be mawbe Alpha Jongo wala tembe nangal mawbe o ina be modi si tawi non goddum ala a jettata avance c'est coûté $15,000 on ko avance ko avance de plus téléphone plus iPhone voilà ko avance mais je vais te dire que c'est pas avance hein? Bah si ko avance go aro ya bo kanko e mawben be suttondirino nyawtama jabama be suttondiri mini ko avance si Alpha Jongo mi wondri e bar walla on ko do mi natiri leyde Porto Zuwi ko billahi mawbe poti kemo ko mini si tawno gido Allah mini si tawno on juuno ligue des champions non Plenton heko etano leto dandi ko Plenton ardi ko saboro o ronki o hersidi e mawbe ko jiwo no heba dum be yammo do e mawdo abeta modi o mawdo ko yewtudo ko maaye jonno mawdo do mari ko be faala hinoyo o yiltito ndara o taw ala ko wada Alpha Jongo sina indugol suudo ko nungu waddi kidnapping adnan fo ali kidnapping ko parce que o convocama ka police nationale ka police municipal dossier makko ngewto ka DPJ o yaali o présenti maintenant parti de malestam tous les aray mo mara droit nange golaka mabbe mandat d'arrêt no yore makko mais fi honnu no mandat d'arrêt woni yore makko droit wonde ko parce que abola mi alnaw andi non sikkude nyaamu mbudi mawbe Alpha Jongo junkum poti mawbe mawbe fadda be wali be dani junku ngimmi yaade mbu o ndari furi sa ko ngotay ko 15,000 on noddi gorejo makko on gorejo makko no ton je réserve les noms d'abord parce que moi je te dis j'ai mes sources
Alpha Jong on borejo makko mo atti noddude ngoyni way mbuɗɗinno ɗo mawɓe ngino ɓe ɓeɗanike 15 000 no ɗo ɓe wata immade junko nginni mo ƴettu taxi ma me yanama fay koy ko yanimo samedi passé ari ɓe nder boîte de nuit vendredi ɓe boîte dimanche ɓe ka boîte iɓe lancude mbuɗi o sakiti mbuɗi mawɓe ye hare bandirawo mo heɓi probléme ji gono to mawɓe ɓen kadi no mari probléme fi on ɗum ɓe mawɓe hande duwaɓe julnude duwaɓe wonude fi Allah ko dina e dawla yewtete fimu tawta ko ɗen kikalaje jooɗoto min haalanma Alpha Jom pellete daro propose ana goreɓe ɓiɓɓe maɓɓe ɗi piiji aray ko ɗo ɓe wiyata no yurmiya aray la famille onon rewɓe ɓen hande mi yewtay on ɗo hunde wotere onon bandiraɓe rewɓe onon koye jiwo e mari koye bunnaji ɗon jani mari koye cotte mari koye formuwoy mari koye enkoy ɗo yaltina tun koye enkoy mon cuucuwoy mon hollon men mbayaray koye Allah sorti en ɗiɗi sorti bunnaw mum kum picciti kum waɗi kum piccit joni non onon daro ɗon taw ala ko waɗon Allah no jonni on bunnar labandu mara nendu modi mo Allah jonni on hakkunde kun jiwɗo ko wona fe ko double v jooɗi ɗo hakkunde sina double v ni kala apo mi jippoyo ka bar Allah sina double v oko veni oko vena double illallahu muhammadan rasulullahi sallallahu alaihi miɗo andi taw kele makko arana mawɓe way miɗo andi kele makko arana mawɓe andi min andi ka tufunde ɗo information ji ɗin ko direct siko jum kon ko vewu Alpha Jom si tawi ko vewun ni si tawi na double v Allah hollan nelaɗo ñande yawmal qiyama o juwo o min haka yaha wo ko vejo ni andi Alpha Jom jaka anda asendindira ve ko wona pottiti ndara sa yey wuddu makko ndumi hollama yiltutumi ndaru wuddu ndu no na ɗaɓɓutu photo go wuddu ndu no to mi hollama ndara wuddu ndu mi hollete jiwnu appolan en hollete wuddu ndu andi wuddu ndu e poɓe ɗen ko aligne no bolan ko aligne goto woni kala ko si sori ley ton wuddu ndun ko ton andata si tawi kum pompies kum pompali wuddu ndun haalay hakkunde Allah wuddu ndun haalay komi wondiri e baraji laylatul qadri wana vewu ko double v Alpha Jom daru wuddu makko ndu no untiti pellet ndu untiti ndu natiti wuddu jiwo si natiti façon gono ton andu pundi nati nder ton illa ko ana ɗum koye waɗwe sako waɗwe mbuusu an kadi hakken watti e mbuus haray si wuddu ndun anni wuddu ndu ɓeyna to ɗon taƴanen mo wuddu ndun taƴete itte joni si mi faami ko $15,000 ji ɗi waɗi ɗum ɗo avant que $15,000 ari o potama kere na ka lycée ko woni kum potama ka collège no giɗo Allah o ko veni mais ɗum ɗon fof wari ko kanko e goreɓe makko ɓe woni fijudude la no waywa comme ni Europe ɗo andami ɗum faalola sokkude Europe ɗo mi ari ɗo mi kiikalare miɗo jangude ka lycée professionnel ɗo waɗugol metle mi maɗɗi ɗon goho mappewɓe naɓali lanka asfin ma kuulin anda ɗum waɗetake Europe ɗo mawɓe sokkete no a vie kunjum ko wala droit yawgol tribunal d'abord dans les pays pays droit exactement ko jiw mineur ko ngala droit yawgol le tribunal kono min Farba jonno be falno la nabude kasfin ma kulin min prison no do be wi'amo pasteur falno me hokkude tanga fiyonnu parce que mi ari mi jiw gokon mi do fala andi aljanna ko ndi biji don Alpha Jom faut qu'on se dit la vérité miɗo mari rewɓe komi poto hay ɗo nini si mettitilan ɗo jangol no waɗi komi yaw ɗo mi konka woɓɓe ko cartel c'est qui c'est cartel mi naata woɓɓe ko Diallo andi woɓɓe ko Mohamed woɓɓe ko Momo woɓɓe ko Ramadan ɗum ɗon fof miɗo mari komi yahata nis ɗo sa faala kadi mi yahara wawi ko appel ɗo ɗandigoy mi hollima na innugol bala kono Alpha Jom faut qu'on se dit la vérité ɗanndi min konto opposé ɗo
Wali bandra watama lunede ndaru toni makoni wambra sama Allah billahi wambra sama hakkunde nge wambra sama mini dum ko lipo level ni anyebudo lango wambra sama ko lipo level o ambra sama Alpha Jong hakkunde nge Allah pundinati e makko ko bewre ko lipo lèvre ni minuma ko lipo lèvre toni o jakkano mara lèvre hay mawbe be yodike o mawbe be yodike o anna sikude $15,000 téléphone iPhone nanene makko sodani mo na famille makbe wombe Europe ganel dimodum wana be jetti mo mari do famille wara ben no gollude do ko 2,000 € yobete par mois jiunku ngebali ay duubi noga ino honto 15,000 o wutti pundi mawbe ngandene worbe ben ko ciofede yaltirta don sa puñi don a wutti tun a wutti billa mi ngondo mi dan mi anda non fi goddo go mi yaay few dun no mi anda non fi worbe go si tawi no to resista mais mi resista ta do mi resista ta do ko don yata wonde nyanga e puite jane no yalta parce que do mi resista ta Alpha Jom pellet mi resista ta ko do mi fuita ta hay attinangol ma dun na ersini no maw dun ersa lay dum Alpha Jong, faut dire la vérité. Non mais là, nous